assalamu alaikum jeebi yankoɓe Gunas TV calminaɗi teddude faade mon ko yettudala no feewi eɗen aset go lewru juin hitande ujunaji ɗe nogas e go'o goɗɗo ko jillu ceerno Siraji Thiam e nder leydi Guinée Bissau wadde mbiyen julɓe ɓe foof ina bennani nden ɗon moƴƴere Allah nde gandantuɗa ina tawe on ɗon jeeyaɗo Allah mo gandantuɗa ko Tanum Seydi Ali Thiam golluɗo ɗo e nder leydi Guinée Bissau kono kadi mbiyen ko goto e jeeyaɓe ɗo e nder leydi Guinée Bissau mo wattake présenté e nder leydi Guinée Bissau ko yettudal no feewi noon caggal nde seto wayni ɗon e wuuro wiyetengo Madina Diang yeehi toon e wuuro wiyetengo Jeeba Kunda ko to woni to takkusanu juuloya e oɗo ñalawma aset hande na hawri e go'o lewru juin hitande ujunaji ɗe nogas e goho oɗo ñalawma hande ma mbiyen waktu futuro jogori juulede ko ɗo e wuuro wiyetengo Jeeba Kunda no gonɗen yirude ni julɓe ɓe foof gummima e nokkuji certuɗi no gonɗon yirude ɗum ni ko motoji ɗi gandantuɗa jaɓɓoyima ko ina tolno fodde kiloji tati ha nayyi ko toon jomumen gummi gam arde jaɓɓade oɗo jeeyaɗo Allah mo gandantuɗa ko jettudal no feewi gollani leydi Guinée Bissau kono kadi golle mum mantinima e nder leydi Guinée Bissau julɓe ɓe foof ina kollita weltare mumen gam arde jaɓɓademo ko yettudal no feewi noon nde wonno eɗen gandi so tawi l'islam noddi tan mbiyen julɓe doganoto wadde eɗen jiiyaɗo mawɓe e sukaɓe foof joguiɓe motoji ha e yaroɓe koyɗe foof en dey ina gaari jaɓɓade ceernajo ko hunde nde gandantuɗa ko yettirtede Allah no feewi nde wonno eɗen gandi wuuro Dara ko wuuro ngo gandantuɗa ko asliyankewo e to banggue dental ngal kono kadi mbiyen lamɗo tumannawo ko ɗo woni ɗo jooɗi lamɗo kanko e hoore makko ko ɗo jooɗi o arino jaɓɓade ceernajo guillito Daka to hani ɓe jottodima e nokkuji kewɗi ha oɗo ñalawma hande kadi almuɓe gonɗon wuuro foof jalti e keewal gam arde jaɓɓade ceernajo wadde mbiyen ceerno Siraji Thiam e sette muɗum naati e wuuro wiyetego wuuro Dara ko yettude Allah no feewi noon gonɗon comme no mbiruɗen ni ko wuuro asliyankewo e dental ngal kono kadi ko yimɓeɓe gandantuɗa ko wawɓe jaɓɓugal kono kadi ko wawɓe teddugal no hani tan yette no gonɗon yirude ɗiɗo lumiére ko goto hen kala ina dillira banggue tawi ala ko woni sababu dillere nde sowona taw ko weltare hollirde weltare muɗum e oɗo ñalawma hande nde wonno comme no mbiruɗen ni so tawi l'islam noddi tan julɓe doganoto ko yettude Allah no feewi noon oɗo saaha ɗo en naati e wuuro ngo gandantuɗa ko wuuro Dara otoji e motoji foof ina deggodiri ina mbaɗi gorol gam tindade toon e juma ka ma mbiyen jama ka kono kadi tindade toon e galle e almaño ko yettude Allah no feewi noon comme no gonɗen yirude ni e mawɓe sukaɓe foof machallah otoji ɗi ceerno yettima e nokku muɗum ko yettude Allah no feewi noon oɗo saaha ɗo comme no gonɗen e yirude ɗum yettude Allah no feewi e ɗi jaɓɓugal ngal waɗi fayida ceerno meɗen ceerno Siraji Thiam o kanko e sete makko ɓe jottima ɗo joni joni e wuuro meɗen mo gandantuɗa ko wuuro Dara ɗo e galle lamɗo ko yettude Allah no feewi noon nde wonno eɗen gandi machallah jaɓɓugal ngal waɗi fayida no feewi machallah o yettima ɗo lamɗo o woni ɗo machallah kamɓe ɗiɗo ɓe calmodiri ɓe dokkodiri juuɗe machallah machallah machallah
wadde ɗo ko oto woni ɓe gandanɗa hoɗiɓe ceerno ɓe sedi makko hono ba Mamadou Seydou Bane ha e wondude mumen ba Moussa Diaw en baba Hamadou Sarr en joni oto ceerno naati ɗon ɗo gandanɗa ko galle ceernajo galle almaɓe gonɗo wuuro ngo gandanɗa ko wuuro Dara gonɗo no wiiri machallah wotuɓe ngal ina tombi ina non gonɗo nani